nani tigi kono kadi paami holko woni holnde fedde nan ka sota kono kadi holko woni faadare nde ɗo laaɓti no feewi Allah jarama a yettama mbiɗa sikki kala keɗiɗo nani tigi holko woni faadare fedde nan ka kono kadi holko fedde nan ka yarata ɗum noon ha ɓuura laaɓtude ma en garto hen yeeso e joni joni o rewata hen ko Djiby Dia Djiby Gawdel Dia noon ɓuri nollirde ɗum noon Djiby Dia koye nder fedde nan ka o jeeya guila ko ɓooyi ha hande o ɗum noon Djiby Dia hakkude ma e bandiraɓe tedduɓe ɓe kono hakkude ma kadi e bandiraɓe hettiyankoɓe ha tengti kadi e ɓen fonɓe e nder fedde nan ka eyyi assalamu aleykum bandiraɓe ko adi fof min calmini mone kala inde muɗum e mbawde yettode mum mbiɗen mbiya on bisimilla moon mbarembille moon nde mataw dendagal bandiraɓe kala e mbawde kurtudendi jiidaɓe jeydaɓe rennaɓe gurdama ɗum alhamdulillahi rabbil alamin min gona wawɓe haalde no fewi nde mataw ko yiɗɗe tan neɗɗo noon kala ko jiɗɗa a etantu ɗum fedde meɗen nan ka nde mataw ko guille aduna pamɗani wan noon yidde yahata ko haaju mum neɗɗo noon so yiɗima tan ko yiɗani hoorema ko o yiɗanma ɗum alhamdulillah noon Allah waddi en ɗo e wuuro he eɗen jetti Allah e nelaɗo mum eɗen jetti jinnaɓe men eɗen jetti ceerno men e seerema makko ñaganademo balɗe juɗɗe e battane moƴƴe alhamdulillahi rabbil alamin nde wanno neɗɗo ina fewja tan Allah ina hoddira nde wannoon gondirɗen ɗo ko saabi Allah e nelaɗo mum e yidde e nafodirde e cehilagal ɗum ɗon noon ko ɗum ɗon jibinta fof jibinta jokkere en ɗam jibinta gilli jibinta bandiragal alhamdulillahi rabbil alamin tan en ceerani wiide gille aduna pamɗani minen e naalgol amin nde ɗo fedde ko Bayel Mbaye woni sabu o nde wanno neɗɗo so yettani Allah yettata sababu e nanni min e nder fedde he hamin jii toon koye amin e nder on saaha min gandi biɗo ma ko jiɗanowo hoore mum yiɗanma mo hande o mataw kadi Allah foti hoddiri yen joddoɗo guurɗo yiya bandum wasata nanodirannoɓe maɓe jiyodirɗo wasata kadi ɓe gannodirano maɓe jiyodirɗo wasata kadi soynodirannoɓe maɓe gannodirɗo e nde waka noon ɗum ɗon ko yahata ko gilli e aɓe poti annodirde goto foof anda goɗɗo haade neɗɗo noon andude goɗɗo koma anda hoore mum taw e nder komin naate fedde he ko min jii hen tan ko yettude Allah ko jokkere en ɗam e ɓeydare e ɓuural e ɓamtare e kala saaha e kala yewmo nde wan noon hunde kala ko haala pulaar mbiyata ko ma juuɗɗiɗi coɗodira nde laaɓa dendagal bandiraɓe wonɓe toon ɓe e ala hen mo min jii ko min jawa e muɗum walla ala hen kadi mo min jiyata kadi ko min kuute muɗum nde subaka foof e Allah nde waoge e muɗum nde wan noon neɗɗo kala mo jiiɗa woto yawmo woto ɓurnomo kala mo jiiɗa wonko Allah feccani ɗum ko feccanani goɗɗo o kala kadi mo jiiɗa wonko Allah rokki ɗum ko rokkani goɗɗo o kala kadi mo jiiɗa wonko Allah andi ɗum kadi ko andinani goɗɗo o nde ɗum noon waɗi neɗɗo woto yawmo to nanguɗa hoorema ɗo nanguɗon neɗɗo o sa nanggani neɗɗo o ɓuurma tinno woto nangu ko an ɓuurimo saabi sa nanggiri noon tan a haɗat hoorema ko ponnoɗa heɓde taw kadi ko keɓannoɗa ko kadi ina naftorma nde wan noon yimɓe mbayi tan kono peɗeli juuɗe ni ɓe dawani fodde ɓe dawani sertude alhamdulillahi rabbil alamin Bayel Mbaye e fedde meɗen nan ka mbiɗen jii hen ɓuural mbiɗen jii hen ɓamtare e saabi kala ko dilli a yiyat bandiraɓe foof dilla goto foof itta fodde mum acca haaju mum acca sohlaji muɗum renda e yimɓeɓe haaju o renda e yimɓeɓe ko kewi ko ha ɗum wawa yawtude neɗɗo noon sa jarananimo woppude haaju ma saabu neɗɗo o ya andu hayso o moye mane wonto yettaki e neɗɗo o tawi wonto yettoto e maɗa sa jara so dañi haaju ma on ndendon haaju ma ko ha haaju o gasa e nder nan ka en jiiɗo wonɓe ɗo caggal leydi ina ndera e nder nan ka en jiiɗo wonɓe ɗo e nder leydi he ina jeeya e nder nan ka en jiiɗo kadi wonɓe e Madina Gounass ene jeeya e nder nan nande toon yeddodirɓe malla en meeɗa nande toon haala ko fotani wonde malla en meeɗa nande toon konngol ngol yooɗani ɗum ɗon fof noon ko alhamdulillahi rabbil alamin nde wan noon neɗɗo ko ma jiiɗa hunde nde mbawa ɗum farnorade ko ma jiiɗa hunde kadi ne mbawa ɗum sedde kadi hakkille ko tame
kala kono naata e muɗum ya taw ko aɗa yaltina ko ma ceeɗa yaltina ko poɗɗa yaltinde ko heddi ko fotani yaltude ko kadi heddo toon e ɗum noon waɗi hakkillaji koko luɓodirte tan yimɓe so gondi muñodiral ngal ko banggueji fof to gila e sifa neɗɗo o e haala neɗɗo o e yaadu neɗɗo o e neɗɗo o no sifori fof goto fof ko ma jogo muñal e goɗɗo o ɓe mbawa yaadude ɓe mbawa wondude nanguira neɗɗo o no woniri ni neɗɗo tawa yiyani neɗɗo o mbiya ko ma guittamo no woniri ni o wayano gonirɗa ni ala wawata wonde ko goto e mon fof nanga goɗɗo o to fodde to nangui hoore muɗo goto e mon fof kadi nanga goɗɗo o kadi to darata jomum ɗo eyyi alhamdulillahi rabbil alamin en jetti bandiraɓe fof ɓe kuuɓal nde wan noon en puɗɗodima guila hanki taw hande arani e wonde kadi e wonde mawɗo meɗen Alhaji Abou Ndiaye tawtorede jonde nde ina ɓeydi enen kadi weltade saabi ko haaloɓe Pulaar mbiyata ko sa yi tew wonko maayi daga noon eɗen ɓeydi ɗum kadi farnorade e nder jonde he nde wan noon goram koɓe mbiyata ko morol ko yooɗi ko foof so sinkama ɓurata ngarɗude eɗen gandi hakkude makko e bayel mbayi e hakkude makko e dendagal sukaɓe jooɗiɓe ɗo ɓe gila hanki taw hande arani en jardi ko wuli en jardi ko weeli nde wan noon sa yi hanki tan sa yi hande tan woto yejjid hanki sa yi hanki kadi miijo kadi wonko en eywa so tawi woni timtol ko an waɗanta bandiraɓe kala ko wawi wonde kadi hakkude ma e bande en Ousmane Ba rahmatullah mi salmini bandiraɓe fof mi weltinima kadi e yettude Allah no feewi e mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yettode godini Allah kadi yettode wodi wonade min ndera kala en jetti Allah en jetti jinnaɓe men en jetti kadi seeram men e seeram mum e halfaɓe men diine halfaɓe men aada en calmini kadi bandiraɓe jeffitiɓe ɗo ɓe won arɓe ɗo ɓe en beltinimi kadi kala saaha sikela ko weltare wonen e wiide kadi wima Allah e nelaɗo mum en jettirani joni kadi no feewi nde wonno toɓɓere men adana ko mbiɗon ko jokkere endam kala to jokkere endam adda bandiraɓe kadi keewi notade ko weltanade baɗɗo sababu rendinen enen kala en bettini ɗum saabu no Pulaar holko wiyata ko waɗi addata haali golle gaɗo haala wattino ko tiidete aduna wattino ko gollal mba ballal tawnoma e ittata ɗum noon ha hani ko ngal gollal jokkuɗen ko ngal woni ko dewɗen ko ngal woni ko jottorɗen en jettiri ɗum kadi Allah no feewi en jettiri ɗum kadi sababu baɗɗo ngal ɗon dendagal woni Elhadji Ba en beltinimon no feewi guila Allah hokki en fartague nadde e ngal ɗo dingaral wonno ko mbiɗen ko jokkere andal ngal ummira hande kadi ɗum woni ko tawɗen hen ɗum woni ko jiiruɗen bandiraɓe ɗum woni ko jokkuɗen ɗum woni ko jadaten ɗum noon en mbiya tan ko yo Allah wallu en heɓɓito en kadi eko gonɗen ko ɗum noon ko weltanade bandiraɓe men guila ɗum sosa faade hande e dennagal bandiraɓe montitiɓe e gonɗe hen kadi en yetti hen Allah saabu ko jokkere andal ko hunde nde ganduɗa nde majjata mayata ko en daɓɓikino tan wonno ko wiyete ko wona haaliyankoɓe kono kam ma gueto jokkude haala men gam welano fittade men ɗum noon ko yettude hen e jarde hen kadi e wande hen kadi kala saaha en calmini ko wayno Alhaji Abou Ndiaye en en beltimomo kadi e gam hokkude en kadi fadal moƴƴe ata notarade ɗo no noddama ɗum noon o ƴeewa kadi wallude hen e banggue toɓɓere men réseaux sociaux saabu réseaux sociaux wiye réseaux sociaux heeɓe ganda nafoore mum ganda fandare mum woni tan ene naata e réseau o koɓe ganda fandare mum ɗum noon etoɗen ƴewde ko réseaux sociaux ko gollata ko walla ko haalte ko kaalen ko woni ko ummini en ko kadi ɗum woni toɓɓere ɗiɗuɓede nde e ɗum noon en weltinima bandiraɓe mi ñaagui on kadi yaafuya e kala saaha wonno neɗɗo timmani ɗum noon ko salminde e jarnade ɗon kadi e mbiyde kadi jokku balle yo Allah wallu en ko wonno ene jomum ko wa hada assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini bandiraɓe kala e yewtere nde no fotirta ni nde tawno kala ko jiiɗa
ko gondigal sabu Allah ene laawi mum woni ko battinde en jiiɗirima Allah no feewi e joni joni eɗen jokka golle men no hannirta ni en cuwa gasde taw kono noon elle Sada Baylo si koye laawol o woni koye téléphone tawi woni Elage Bayel heeɓimo on saaha so yalti jokkere golle meɗen e joni joni en jaɓɓimo ɗo professeur hono Elage Amadou Tidiane Kassé ɗum noon eɗen mbiyamo bisimilla makko e nokku he bisimilla o nokko baak a mimi tigui e nder toɓɓe ñalawma bandiraɓe beltima no hannirta ni no kalirɗa ni bandiraɓe foof so Allah ɓay tan woni Alaji Abou Ndiaye nanɗo ceerno Sara nanɗo ceerno Alaji Amadou Tidiane Kassé sikki ala no mbiruɗa ni ko hunde wotere kono noon tawno so tawi woni eywa Allah hoddiri neɗɗo yo haala kono kadi mbiɗa tinima tan ani kay tinamo tintinamo ɗum noon bandiraɓe foof beltanimama no feewi ɓe mbima tan Allah jarama yo Allah yittir fandare nde e cuɓi en nde ko toɓɓe baɗɗe fayida kimmuɗe kadi yewtede sabu jokkere en ɗam kañum e ɗeɗo karle kese ko hunde himmude yewtede kadi himmande en yewtede no feewi kala men keɓɗo kongo tan o wasa juutnade no feewi joni joni o faami koye maccuɗo haaji muɗum on saaha eywa kankone koye konngol ɓen ɓe ganduɗa ko haldinaɓe jeygal fedde men nan ka koye ko noon eywa lomtina to banggue konngol maccuɗo haaji muɗum assalamu aleykum bandiraɓe kala inde muɗuɗina mbaɗi yettoɗi koye bandiraɗo on salminte weltowo wetoɗo e sikki ala woni ni en belamma gam tawtorede hannde oɗo ñalawma nde tawno koɓe mbiyata ko ɗon kala ko dilli ɗum ko goɗɗum gol sikki ala en jii darde fedde nanka gollal ngal yooɗi waɗi fayida e tawno mbiɗen ko fedde jokkere en ɗam maccuɗo haaji mum ko goto e kalfinaɗo e banggue jeygal walla mbiyen habdude kañum ko toon hen noon en jii kadi darde mabɓe kamɓe kala nanka debbo en gorko en suka en mawɗo en nde tawno kamɓe fof jiiɗi yumma jiiɗi baalo jiiɗi anniya kalnal wonti waɗat ko kañum jeeyi waɗat kadi ko hoore muɗum ummo kadi waɗa ha no hannirta ni nde tawno ala tikkitaɗe nde tawno kala ko gummorɗa Allah keɓira ɗum Allah eɗen kettinaɓe tan ndeɓe ɓeydino tinnade ko way noon nde tawno so yi hen nafoore moƴƴi ko ganduɗa hoore ma ɓeydade nden nafoore ha janggo jaam gona dartataɓe ɗe gueɗe ko way noon en mbawta jinnade nde tawno ñalawma ke rendaɓe ɗum nde tawno seeɗa men nan ɗo sikki ala ko weltanaɗe ɓe ɓe mbiyatan kadi Allah rokki hen tawede hikka rokki hen ka tawede ɗum o saaha mo wuuri taw eɗen mbiɗi dine gusade maccuɗo haaji muɗum bandiraɓe foof beltima no hannirta ni eywa joni joni o paaɗen koye Amadou Tidiane Diaw ɓurɗo lollirde cofel genni e nder pelle men WhatsApp Amadou Tidiane Diaw bisimilla ma hakkude ma e bandiraɓe hettiɓe en calmini bandiraɓe koɓe kuuɓal goto fof no salminte welto kadi ko calminaɓe kiisanaɓe kerol faade leñol ngol kala e kuuɓal e alhamdulillahi rabbil alamina yettode wodani gueno lamɗo jaaliɗo lammini kala laamiɗo lamɗo towɗo towni kala ko towi goto kadi goto wodini kala ko woodi mo rendani hay goto en gotako muɗum kanko weeti leydi ñiɓi leɗɗe yowi kammu sinkiri kooɗen rendini duuɗe addibade juulen kadi en laaɓi makko Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo ɓurnaɗo apoloñol kodda annabaɓe almami nulaɗo o woodi kala o wodiri sababude makko bajjo aminata abdoullahi en jetti hilifaɓe diine e hilifaɓe aada en jetti jinnaɓe woni nene e baba tedduɓen ha mbawde teddude paɗe men en tetta soɓɗaji men ɓe so puyani hakkude mbowte katanke ine haani yettine jinnaɗo en jetti kadi bandiraɓe tedduɓe jooɗiɓe ɗo ɓe koye kuuɓal en calminiɓe kattude en mbawa yajnade hen nde tawno ko seeranɓe meɗen jooɗiɗo e jinnaɓe men e mawniraɓe meɗen ko haalete ko foof kadi ɓe kaali ko yetto tan wodanene mabɓe sa yii jawama Tidiane waɗi men cofel ngendi darima ene hokki micro caggal Allah en daaɗo muɗum o yettani sababu noon yettata eɗen mbawi wiide saabi ɗum hayso ɓe ganda holon woni jawama Tidiane ene gasa taw kanko e wandi ɓe ko mabɓe kadi o laatini ha wuɗi ñambude darde nde ɓe darinde eyi sikki ala kono kewɗe ni wiide ni yonta foof kadi e yontande mum wadde yonta hande saggini fayande mum jamareɓe hande e gendi mum ko ɗum ceerno Jalalo Dine heɓɗi ɗum e digiral pulago ɗari ɗum yo gollu pulago e yonta mum hono Tidiane Kassé kasnoɗo humantinnagal asi ubbi ɗum kono noon mawɗo Amadou Samba sikki ala kono ceerno men Sada Baylo si tinkuɗo pular ha yooɗi holliri ɗum kono tigui eɗen ligguita ɗon woni Alhaji Abou Ndiaye funere goppital o goppiɗo pulago e yonta mum
ceerno Basiru Ban Pulaare ko ngesa yaañba ene jogii remoɓe mum o kam fuɗɗima banggue mum ko noon ceerno Bayel Mbaye o woni darugal e yonta mum yonta fof e yontande muɗum ko noon piindi gandal deke kala ko fiini e ɗamina ɓesnoje caggal mum so Bocar Mabel woni Bocar Guisse sikki ala e fof alhamdulillahi rabbil alamina en beltanimaɓe no feewi kadi yiide ɓe jeesoɗo kadi tinde ɓe ndeɗo fedde jeeyadeɓe kadi e fedde he wona tinde tan ko jeeyadeɓe hen sikki ala nde tawno ɓesgu madina foof ko gotum enen foof ken hunde wotere ken anni e goto ken fandare wotere eyyi yettode wodani Allah noon e oɗo ñalawma kadi gonɗo sababu ɗum ɗo kadi hono mawɗo Bayel Mbaye e lumtude makko e pinal makko e karallagal makko e ñeeñal makko ha o wawi miijade ngoɗo miijo o wawi yuɓɓinde ɗum ɗo kadi rendide ɓeɗo yimɓe ɗum ko yettirte Allah en beltanima rende ngo foof noon no feewi e mbawa yajñade nde tawno temps o rokkata en beltanima bandiraɓe foof hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh